Nden silaamaaɓe en pooli wabarankooɓe nde ɗo wolde, ɓe ngarti wuro maɓɓe. E ɗen balɗe, baa maɓɓe Yero Yero Daande ñawi, balɗe seeɗa tan o maayi. Ɓe njooɗi eɓe njabbo arooɓe jaalaade haa ɗum huulti. Caggal maayde baaba o, ko ɗo ɓe tini yolnde Yero Yero Daande e teddeendi galle e teddeendi laamu. Yolnde feeñi e kala banngeeji, sabu ɓe ngalaa miñiraaɗo walla mawniraaɗo potɗo lomtaade baaba o, heedana ɓe e renndo ngo ɗo Yero heednoo e galle he. Kamɓe alaa fof ko ɓe kimmirnoo so wonaa hare nde ɓe takkatnoo nguurndam maɓɓe ɗam. Ɓe njaha ɓe ngona e ladde fodde balɗe eɓe kaɓee. Kono ndeen baaba o yani, ko definoo ko fof faati e dow maɓɓe. Wonti ko alay sago ɓe njooɗo e galle he. Tawi neene maɓɓe Aysa Ham Bambi na dari e galle he kala darnde nde debbo ne daroo e galle, e kala darnde nde yumma na darnoo e ɓesngu mum. Kono tan suddude yolnde Yero Yero Daande wonaa huunde newiinde. Wonti ko kamɓe silaamaha en kuccondirta e kala ko faati e galle o e laamu ngu, e renndo ngo, e wuro ngo. Ko ɗo ɓe puɗɗi yiide jiiɓduuji, tuma nde ñeeñɓe e jaawanɓe njiɗi naatde galle o, keddii na pooɗondira ɓadaade ɓe e badde ɓe. Ñaŋaadu Demmba, jaawanɗo galle o, faddii jaawanɓe ɓe e galle he, kañum yiɗi ko junniraade silaamaha en, o wontida e maɓɓe, mbara ɓe no batiranno baam maɓɓe. Kono silaamaha e Pullooru ne kersa Ñaŋaadu, eɓe kuli mo no ɓe kuldunoo Yero Yero Daande ni. Nde tawnoo ɓe njibinaa ko e yeeso Ñaŋaadu Demmba, ko heen kadi ɓe nehi. Ɗum waɗi ɓe nanngiri mo tan kono baam maɓɓe ni. Kono kanko Ñaŋaadu omo ŋari e jaawanɗo goɗɗo fof naatata galle o. Kono omo tini silaamaha en kollata mo nder mumen so wonaa ko yowiti e galle o e ko nanndi heen. Ɓernde makko heewi kiram. O nanngiri ɗum ko ɓe njiɗaa mo. Ko ɗum waɗi eɓe cuuɗa mo nder maɓɓe. Gila ɗo o soomani ɓe ɓernde bonde. Kono nde tawnoo eɓe teddini mo, kala ko Yero ne waɗanannoo mbo, eɓe mbaɗana mo ko ɓuri ɗum e balle jawdi. Ko ɗum waɗi alaa fof no waawata yaltinirde tikkere nde o soomani ɓe nde. Ko nii Ñaŋaadu Demmba jooɗorii e dow tikkere mum. Haa waɗi sahaa gooto silaamaha fii debbo mum. Ñaŋaadu ummii na nannga mo. No silaamaha duudortoo ni, Ñaŋaadu yani, o wii silaamaha fii mo. O wii gila pullo makko Yero maayi, ko hannde o tini pullo makko maayi, o woni e woyde. Nden yehi haa silaamaha saayi e firin mum, o ummii, o yehi to makko, o yaafnii mo, o weltini mo, deeƴni ɓernde makko. Holli mo wonaa hoynude mo, kanko Ñaŋaadu ko ɓernde tan ɓamnoo ɗum, nde o nanngi ɗum nde haa ronki jeyde hoore mum, sabu si hannde debbo mum kono inna nguuroori. Silaamaha yaafnii mbo kaw jaɓi, o wii o yaafiima, kono tawi Ñaŋaadu na soomani ɓe jamfa e njoftoor bonɗo. Nden ɓe pini subaka, ɓe tawi o yehi, haa ɓe nani mo ko sego woni. Ɓe nganndi ko jamfiiɗo ɓe. Nden o yehi, o yiidi e Damanso Jara, o holli ɗum ko kanko ni silaamaha e Pullooru, kono jooni ko kaɓɗo e maɓɓe. Ɓe mbaddi moojere. O fodanaa jawdi, o fodanii ɓe, ma o addan ɓe ko bonnata ñawndugal ngal, sabu ko kanko gooto anndi ko bonnata ñawndugal ngal. O woni roon dumunna juutɗo, caggal ɗum o arti e Kikay ngam tuubande ɓiɓɓe pullo makko. O suurino tan, jooni o arti e maɓɓe. Nden o arti, o hawri e nde ɗo yewtere wonde worɓe tato nana e nder Maasina. So ɓe ngondi ko kono mawnu fof ɓe poolan. Kono hol ɓeen worɓe? Ɓe heen mbii ko Silaamaha e Pullooru e Ham Boɗeejo. Ɓe mbii ko Silaamaha e Ham Boɗeejo e Hamma Alseyni Gaakoy. Heddii Maasina fof na yeddondiri holo ɓe worɓe tato. Gooto fof na toɗɗoo ɓe hooli e cuusal mumen. Waɗi sahaa Ñaŋaadu ari, naamndii Silaamaka holi ɓeen jaambareeɓe tato e Maasina waawɓe foolde konu ngu 3000 gorko. Silaamaka wi o anndaa, yo ɓe njah ɓe naamndoyo woɓɓe, kanko o anndaa ɓeen worɓe. Nden jeje ɗi ngari e Ham Boɗeejo, ɓe namdi mo hol worɓe tato suusɓe wonɓe e nder Maasina waawɓe foolde konu ngu 3000 gorko. O deƴƴi seeɗa, o jiiwi, o wi, "So mi wondi e tokaram Hammal Seyni Gakoy, so min ngondi e Sila Makka Yero, ko konu mawni fof, min poolatno." Nden Hammal Seyni Gakoy namdama, wi, "So mi wondi e Sila Makka Yero e tokaram Ham Boɗeejo, ko konu mawni fof, min poolatngu poolgu mbongu." Ha waɗi saha, Ñaŋaadu Demba arti Sila Makka. O wi, "Maasina fof hawri wonde worɓe tato ɓe ko aan e Hammal Seyni Gakoy e Ham Boɗeejo. Hol ko mbiɗa heen?" Tawi Sila Makka na dari na moyta puccu mum, omo welti ñande heen, omo softi. O jali, o wi, "Ɓe peni, wona ɓe tato fof. Tato foolooɓe konu ngu ko min e soppirde kaŋŋe e yaaje wuddu gawalam ngal. So mi waɗɗiima puccam, mi tami gawalam ngal, kono njaami fof ngu bonat." Ɓe mbi o yejjiri hay pullooru ufunere nguurndam makko. Nden Sila Makka e pullooru ndokkiri Amiiru nayi mum, ɓe kooti wuro maɓɓe. Nden ɓe njettiima, baa maɓɓe Yero Ero Daande jaɓɓiriiɓe duke e pelooje, sabu ɓe kaɓi e Amiiru Peeta. O wi ɓe, "Mbele yonaani tan nde kaɓɗon e Amiiru Yirlaaɓe, kaɓon e laamu Segu ngu, ngu muɓɓantaani yitere hay sahaa gooto. Kono ko ma mbatton Maasina fof añɓe mon haa wonta kala ummiiɗo e galle he dañata hay ɗo yeri ndiyam e nder Maasina. Onon ko puuyndam ngonduɗon, wonaa cuusal, sabu on mbaawaa hay seerndude giɗo mon e gaño mon." Nden dugooji baaba ɗi keewi, pelooje ɗe mawni, Sila Makka ummi, heɓoyi nder suudu mum leli. Heddii pullooru mawɗo hono Yero Ero Daande na dogda e tokara mum hono pullooru Tokosel. Pullooru Tokosel filli no Amiiru e yimɓe mum tooñiri ɓe haa ɓe ngummi e yottaade ɗum. Pullooru mawɗo wi nde tawnoo ko on fuuyɓe ko haalullaaji meereeji tan mettata on. Baaba o na duko deƴƴaani haa sehil maɓɓe Jaawondo ari na jaylo no addori kabaaru gulɗo. O noddi pullooru ɓe ndeeyi. O haalani ɗum kabaaru. Pullooru nanngi junngo makko, ɓe naatoyi to Sila Makka woni ɗo. Jaawondo wi, "Mi yiiri ɗo moojere mawnde." Pullooru wi, "Moojere?" Jaawondo wi, "Ko wabarankooɓe ne njogori yande e saare he." Pullooru wi, "Ko mbiɗa?" Jaawondo wi, "Ko Amiiru Saŋ anndi on ngalaa ɗo ko. O renndini wabarankooɓe fof ngam o yaha o yana e saare he, o fusani gila on ngartaani, sibu omo anndi oɗon cokli haɓde Amiiru Petaaka." Pullooru wi, "Holno nganndirɗaa oɗo kabaaru?" Jaawondo wi, "Mi heɓi oɗo kabaaru e neɗɗo kumpitiiɗo wonde subaka ɓaawo janngo eɓe njogori yande e saare he. Ko sehilam bambaranke ñohani mi wonde yo mi yaltin gallam, sabu wuro ngo ko yanateengo subaka ɓaawo janngo." Nden mi ɗaɓɓi lasɗi kabaaru o, o wi mi ko Amiiru Saŋ renndini konuuji mum no jogori addirde ɗi jamma ngam o yana e saare he. Gila nde nanmi oɗo kabaaru bonɗo, miijimi hol fof ɗo njogormi yiitoyde on. Mi haɓɓatno puccam jooni, mi yiiloyo on gila nde ɗo ñalaande bonde araani. Joomiraaɗo moƴƴini on ngarti. Ee joomam, ko Allah moƴƴini dey bonata. Ko ɓe kaalata ko fof dey, Sila Makka ne deƴƴi, haalaani hay konngol. Jaawondo heɓɓiri wi, "Jooni noon, holno mbaɗeten? En kaalnat wuro ngo fof dey heblo." Sila Makka wi, "Jooni kay, rewindano en kabaruuji maɓɓe, mballa en suuɗde kabaaru o." Heddi Jaawondo na ummo e ñukindaade konu wabarankooɓe e rewindaade dille maɓɓe. Sila Makka e Pullooru peewnorini hawrude e nde ɗo ñalaande ƴiiƴiire woɗeere. Jaawondo na addana ɓe kabaruuji laaɓɗi. O rewindi haa o anndi, haa o addani ɓe nokku ɗo konu ngu wallini. Ɓe pecci jamma ngam rewinaade no konu ngu jofri, tawi eɓe mbaawa yande maggu ko adii puɗal naange, gila ɓe cuwaa fewnitano hare nde. Nde tawnoo eɓe nganndi ladde nde, ɓe ceeki nde haa ɓe ƴelliti e konu ngu e ngu ɗaani. Ɓe nganndi ko ɗo mawɓe konu ɓe keedi, ɓe pewniti, ɓe puɗɗi warde ɓe. Ɓe kargi toon dimaaɗi maɓɓe ɗi, sappirde kaŋŋe e dowwaali Demba, ɗi njiimi e dow maɓɓe. Sila Makka ne tami yaajo wuddu, ngoya ne tami silaama, juuɗe ɗe ɗiɗi fof ne njaha. Ko noon kadi Pullooru ne tami bone golle e juuɗe ɗe ɗiɗi fof. Gooto heen fof na laggoro bannge, gooto heen fof ina hargira bannge no barooɗe janɗe e sefri lelli. Dimaaɗi na ciika na ƴeero, worɓe na caama. Nde yahata haa mbuuɗu naange saro, tawi maayɓe keewi, puccu koni fof mboyi, cari e ladde. Heddi yimɓe konu ɓe, belɗo heen hoore woni baawɗo dogde. Ɓe fof ɓe ndogi, ɓe cari e ladde he, heddiiɓe ɓe, ɓe ndiiwi ɗumen e ladde he. Ko nii ɓe pooliri nguuɗo konu, poolgu cattungu, ɓe mbari mawɓe konu ɓe. O totti ɓe gaawal makko ngal, yo ɓe nawtu Pullooru. O wii ɓe, so yii gaawal ngal, ma wanndu koɗo am ngiwɗon. Kono Silaamaha yejjiri konngol o haalduno e Pullooru ñande ɓe koni nayi ɗi ni. Nden ɓe nawi gaawal ngal, ɓe ngari haa ɓe ɓadi. Pullooru soyni ɓe e heñi haa ɓe ndimaagu mum feewniti. Nden ɓe ɓadii mo, ɓe ndarni pucci, ɓe noddi mo haa o ɓamti hoore, o ndaari ɓe. Ɓe ɓamti gaawal Silaamaha ngal dow. Ɗoon tan ari e ɓernde Pullooru ko ɓe mbari Silaamaha. O jawli gaawal makko hono Bono Golle, o dogani ndimaagu makko hono Dawwaali Demmba, o dari e heebeere. O hargi ngu toon faade maɓɓe, omo tami Bone Golle. Ɓe nganndi wonde oɗo ardaani e jam, sabu o faamaani finde ko ɓe ngaddiri gaawal ngal. Ɓe njeelti pucci, ɓe njolbini labale, pucci koyni, Dawwaali Demmba na ɓadoo ɗi. Amiiru na wiya yimɓe mum ɓe, "Njolbine labale, mooloyɗe to Silaamaha." Pullooru sari ɓe toon e ladde. Amiiru anndi ko kañum ɗaɓɓa, o welliti mboongu mum, o leli e hirki. Ngu forti no njogorngu diwande dow kammu. So Amiiru yettiima, yiya Dawwaali Demmba na sirto, ngu ɓeydo ɓadaade mo no ñonnganteengu leydi. Bone Golle na jalba e yitere naange no hoodere sirtiinde. Allah e Dawwaali Demmba yaawde, Amiiru joogni fittaandu mum e holsere mboongu mum. Hello wonti wooto, ɗi ndoonde ni to Silaamaha. Ɓe heen celni pucci naati e ladde, cuuɗi, ɓe njani, ngaañi. Silaamaha ne jooɗino haa nani hello kolce dimaaɗi ne ngara. O siftori konngol o wiino Pullooru ñande ɓe koni nayi ɗi. Tuma nde o wiino Pullooru, "Yaadu e nayi ɗi, mi faddoo ɓe ɗo. Kono anndu kala nde njiiɗaa ɓe toon fof, tawat ko mi maayɗo. So mboɗo wuuri, ɓe ɓennataa toon." Kono holno o waɗata jooni? Ko kaɓɓiɗo puccu makko, te Pullooru nana jogori gasnude e yimɓe Amiiru. O waɗi ko o waawi ko, so dogde koyɗe makko no doole makko ponno. O faloyi ɓe, omo wulla yo Pullooru dartu hono hojom, tawi mboongu Amiiru wirti mo, Dawwaali Demmba guusi e sara makko. Pullooru futtini mo gite, wi, "Aɗa wuuri? Aɗa yiya mbiɗa wara pittaali poɗɗi ni sababu nde ma aɗa ga jooɗi. Holko ngoppirɗaa ɓe ngari? Ay jehi ko kaaldunoɗen. Mate wonaa wiide so mi yii ɓe toon tawat ka maayɗo. Ndehe aɗa fena. Dimo ne luundo konngol mum. Aɗa suusi ɗum, aan Silaamaha. Mbiɗa wara pittaali poɗɗi ni sababu nde fittaandu ma. Ɗum ne yooɗi." Silaamaha ne tori hoore mum, Allah e gacce. O wi, "Mi yejjit konngol am." Nde tawnoo ene jeyaa e aadaaji maɓɓe, so gooto e maɓɓe sehii ne duga, goɗɗo o jaabotaako, sabu hay gooto heen yiɗaa goɗɗo o seha. Allah e maɓɓe yiɗondirde. Sabu woni maande maɓɓe ko wiyde gondal e jeydal yiɗaa jeddi, ɗum waɗi hay gooto e maɓɓe jaɓataa yeddude goɗɗo o. Ndeen Pullooru duhi haa tampi, deƴƴi. Silaamaka yaafnii mo, weltini mo haa ɓernde makko deeƴi. O haalani mo wonde ko kanko nelno Amiiru yo addoy nayi mum e dow yejjitde konngol makko. Ɓe ndokkiti Amiiru nayi mum. Ɗoon Amiiru e yimɓe mum darnooɓe maayde e junngo Pullooru ɓe, ɓe coggoyi nayi maɓɓe, ɓe kooti. Ñaŋaadu woni ɗoon e nder galle he dumunna juutɗo ngam yejjitinde yimɓe ɓe ko wadduno e Silaamaka haa suuti ko, kono ko feggere nde o raddata, sibu omo anndi jogiiɗo nde. O jooɗi haa waɗi sahaa, o anndi galle o weeyi, alaa gonɗo heen so wonaa banndaaɗo Yero. O naati galle o, ɓe ngoni e yeewtude. Ñaŋaadu naamndii mo feggere nde, banndaaɗo holli mbo. Ɓe njooɗii eɓe njeewta, o wayno won nodduɗo mo ni, o yehi haa juuti o artaani. Tawi gila nde o yahata nde, o wiino banndaaɗo Yero ko mo on ara, ɓe njokka yeewtere maɓɓe. Haa naange muti, o artaani. Ɓe gacci mo e nder naamnondiral he. Banndaaɗo haali wonde ko kamɓe ñalli ɗoon e nder galle he, omo naamndoo ɗum feggere mum holli mo. O itti nde o jogi, gila ndeen o artaani haa jooni. Silamaha anndi ko jamfiiɗo, omo nayi feggere nde. Kanko Silamaha o wi banndaaɗo, wonaa aɗa waawi rende neene ma caggal amen. Pulloor ummi wi ma war banndaaɗo Yero. Silamaha nanngi mo. Gila ɗo ɓe nganndi moojere nde mawni. Ñaŋaadu na woni añɓe makko feggere nde. Ɓe mbaɗi heen dabareeji maɓɓe bonɗi haa ɓe nanngi fittaandu Silamaha Yero. Nden Silamaha tini wonde balɗe mum ɓadiima gasde, te o yiɗaa Pullooru tawtore maayde makko. O yiɗaa Pullooru tawtore maayde makko, sibu mo anndi kala ɗo wara e wolde he tawtoreede Pullooru, ko ɗoon o wartoro. Heddi omo fewja no dandiri Pullooru. Ombo e ngooɗo miijo haa waɗi sahaa, o nani gaño hebli konu mawngu to Soŋ. O suuɗi Pullooru kabaaru konu ngu. O neli ɗum nder Gimballa, omo anndi nde Pullooru artata, tawata ko konu ngu ari, ko waɗatnoo fof waɗi. Pullooru na jeerti feere Silamaha nde, kono o yiɗaa salaade yahde ngam añde luural hakkunde maɓɓe. Pullooru fini, haɓɓi ndimaagu mum, totti Silamaha junngo. O yaɓɓi alkabeeje, o runti. Silamaha na darii, na rewndi mo gite, haa o wirnoyi, na hoddiri e ɓernde mum wonde ko nde ɗo woni ndaarande wattande, nde omo ndaara Pullooru, ɓe ngonta yiwndiri e aduna. Heddi ombo yooli e miijo ko jogori wonde battane Maasina caggal makko. Holno Pullooru jogori waɗde tuma nde o arti tawraani mo? Mbele Allah Pullooru jaɓa wuurde caggal makko, reena galle o. Nden naange muti, yimɓe puɗɗi deeccude e koɗande mumen, o yehi to neene makko, Ayse Hambambi. O haalani mo wonde so fini ko dawoowo hawroyde e konu gaño. O heɓɓiti, o wi, "Inna, so tawi woodi ko heɓi mi toon, no mbaɗɗon fof, ndeenon Pullooru. Ndeenon mo woto wartaade caggal am. Mbele ma o heddo, o reeno galle o. Sabu mbiɗo anndi ñande fof o arti ɗo, o tawtaani mi. So wonaa Joomiraaɗo faabi, o wartoto. Ko cikkumi ko, so waɗi ko oɗon mbaɗa fof, yo on cuuɗoy banndaaɗo, woto Pullooru warde mo, sibu o wiyata ko on totti ñaŋaadu feggere nde. Te nganndon, omo neegi warde sukaaɓe ɓe fof ngam hulde woto ɓe ndaheede, o rutto, o warto. Ɗum ne alaa fof baawɗo danndude mo so wonaa aan. Sabu ko aan tan, aan tan o nananta konngol. Hay gooto waawaa haɗde mo waɗde ko yiɗi waɗde ko so wonaa aan tan gooto." Ayse Hambambi wi Sileymaanu, "Duwo jam moƴƴina, njoorto e golle joom. Ngoppaa ɗi miijooji bonɗi ɗi miijotoɗaa. Ma joome dannde e bone añɓe ma. Pullooru arat jooni sabu o yehi kono o weltaaki. Mbo sikkiti feere ma nde. Ɗum waɗi o leelata. Jooni kay muño tan haa o ara, njaadon." Noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.